caggal bas yalti galle o ton ruttima raɓando hay goto rafi alhamdulillah mboɗo hulanno nenne tuberculose no yawi rabde kaw annen ittuni wallahi so bas ɗoƴƴi min fof mi weñoto way noon caggal Allah nawtima e dow jaam haw noddi ka yo yettima e dow alhamdulillah joni kaw wala ma bas ko tuberculose woni jiiɗa tan komo ɗojja anda ha joni rafi ko rafi holɗum neɗɗo wiyata neɗɗo ko ganduɗa ne haala ko laaɓa en ɗum ka mawɗo annen ittirni ay nene saha aɗa sikka aɗa yiɗi neɗɗo tawa loran neɗɗo par ce que min yiɗi ɗum min mbiɗomo ko tuberculose o wondi o min yiɗi ɗum sowona a ɓeydu ñawnude par ce que neɗɗo so wondera a wi ɗum ko ɗum ɗo gonduɗa taw kañum andani ko wondi a ɓeydoɗa ko ñawnudemo de hay sinno ɗum o wondi ɗum no wayi wadde garawni sa yimo ko tuberculose o wondi hay sinno ko ɗum o wonno sa andinimo ɗum hankkadi no ɓeyto ko ñawde min kam mi jotta ko e gallam hay goto no lora kam min rafi kay nene mi ala hen maslaha aw miijo hanki ani kaw basa noon jarano guila hanki taw hande arani ay nene minema yawarne no heewi kadi aha kay ndan nene min cikkumi kaw basen ɓurɗa wadde considéré emin joom galle ma ndan min mi haala tan konngol mbaɗa apprécié konngol ngol ala somi wi 1 mbiya 2 somi wi 3 mbiya 4 min noon mbaɗa andi ko saabi ɗum sabu ceergal meeɗa wadde hakkude men subaka jam so wonano lewru korka o serde hen no harmi nene mboɗo hulanma hen nduɗo lewru korka kadi ɗum ma tawe hen ala ya an min ko an jiirumi kaw basen an jiirumi ɗumen di somi jaggi kaw basen ko sababune maade kono sam haali ko wone kaw bas jaggu ɗum ɗon kadi komi jiɗɗo tan ɓeydude fewnude saabu ɗum an tagui gandumi kaw bas rafi ala maslaha nene ala anda ko neɗɗo wondi dal hoto haal ko ganduɗa laaɓa aɗa ɓeydo hulɓinde jomum aɗa ñawna ɗum kadi joni jomum hooti alhamdulillah jarani kadi wonɗo aɗa haala ko noon mbimi yettere Allah miijoɗa hen kon ɓoydi kas makko ono e pot makko woto feere yo yaltu galle o kas mbo yar walla an mbatta ɗum yardude nenne way min kam hursi wona men pot makko londe hoto tottam ɗum sa welama noon an gardu ɗum aɗa yara hen aw o suwa maadi tagdaka ko ndefɗa kumta ko ndefnomi ni hijjiri ni o ndefnomi oto yo Allah rokkile mbe kadi rende hay sa addi ɗo sappo komin jiiloɗa suba ha kihiɗe caggal a watti naake mi ƴeewoyamo naaka he neɗɗo caggina han jejjita ko cagginɗa yo Allah wallu yo Allah wallu min noon a wawa kam wadde surprise da so mummima ɗo joni koye waño paami ande ko min woni foof o ma sa yiye sa naati e wañi hen kadi andata so wona mi rotta mi adda ɗum acca bandiraɓe nanɗon jaafoɗon eko sketch o taƴa min jiiɗi ko All Vision daña 100 000 abonné haade korka ka gasde onon yeeɓoɓe ɓe mbaɗani abonné ɓe mbaɗe abonné onon wadɓe abonné ha paari ɓe balle heddiɓe mbaɗa abonné ko challenge jiɗɗen wadde ne wawi wonde bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe par ce que jeeyi seno ko ɓiɗɗo pullo ballen mo daña 100 000 abonné wadde jeehe mbaɗe abonné walla ballon ɓe mbaɗani taw abonné ɓe mbaɗa abonné on jarama. assalamu aleykum wa rahmatullah oko ceero moɗo aydara onon yiɗɓe All Vision onon waɗɓe abonné All Vision mbaɗe feere kala mbo waɗani abonné e oɗo chaîne YouTube All Vision jette téléphone makko mbannon ɗum abonné e All Vision mbaɗen challenge haade korka gasde inchallahu rabbi min ceero moɗo aydara tan nelaɗe almubam imin jiiɗi All Vision daña 100 000 abonné on balle mbaɗon abonné mbaɗon partage c'est gratuit. Assalamu alaikum. Kalidou mbaɗe tampe aɗa sallige ala koye taronde faade koye taronde faade a jippimi eyyi joni de min jippi mbaɗa liggey tampere kam liggey o no moƴƴi kono muusi ala an kay e son dajjiti damal ngal man wonnaade bonde yene ma woppuɓe tan ɓe petta bal Kalidou ɓe suuɗa comme kalɗo ha feeram boni woppuɓe tan woppuɓe tan liggey no muusi kam ne waɗi nafoore kam kadi Ibrahima ande moƴƴi ɓernde nde ne laaɓi kono liggey o no muusi kam ala an kay yetto ala tawa weddoya ko Fouta
kamɓe ala to ɓe jahata Mali fof ɓe jahat partout ñinen noon o wi kam o wi est ce que aran pare yaade ɓundu mi ɓundu ɓe jahat toon fof an kay yetto Allah goppeɗa ko ɗo Dakar eyyi tinno e hoorema noon Kalidou aɗa neɗɗo sa heeɓi ko weeɓani a tinnoto hen liggey kam mbaɗa wona hen feeña ɓeydu tan jambaragal ma inchallah comme kaw hay sa haalani to ummimi ɗo e to pawɗa kam ɗo ko liggey tan mbawmi wadde Ibrahima an ko labɗo reedu eyyi nennen tan omo haalna kam haaluwaji kewɗi pour projet ji eyyi haqqe kam ala Ibrahima an kam ko neɗɗo moƴƴo Kalidou neɗɗo moƴƴo mi haalanma noon neɗɗo sa fuɗɗima liggade a wujjat hoorema fereji ɗi surtout essai o mbaɗa ko mbawɗa ay ala mi haalante Kalidou ay esiraɓe sa teftimaɓe tan ma wat ka wawa wona wat tan ko mbawɗa caggal ko joni puɗɗiɗa mbaɗa économisé pour mbawana hoorema hunde wona ɗum kam kaw deƴño hakkille ma o saaha kam wona saaha bonande ni ko fof saaha rende ni tawɗo liggey kam a liggoto hande anda janggo to wiyetete Pulaar wi so gumɗo wumi wumti andi ko guite nafat andi ko guite nafat andi ko guite nafat eyyi di courage noon Kalidou di courage ko ɗum mbiyanndomami ko ɗum mbiyatmami neɗɗo so yo dañi kalis yo woto yejjid hoore mum ayni oɗo 3 place sofay Kali cey jeena hande ko ɗo bertuɗa fotnene mate o yalta taw ko noon galle o kam on ngala hay nokku sal interdit kala to beela ɗon berte son dañi envie humtade ɗo kumtoɗe ɗo son dañi envie humtade couloir o kumtoɗe ɗo galle ko enen si mbaranaɗone Korka he si machallah oɗo ceerno Mody won toon tan ha yimɓe kumto nenne ceerno Mody a jangui calcul de ko woni calcul a jangui calcul no foti woni ɗum kasutte mayonnaise ma no welno ha suttete mbiɗa no foti woni ɗo est ce que a yiiɗo 4e casse est ce que a yiiɗo 4e banane est ce que a yiiɗo 4e orange neɗɗo kam foti andude ko haalnaka ɗum ko oye o kumtari 8 kilo woni ɗo ala wona 8 kilo 3 kilo ayni ɓayde an ala hakkille a wawa famde a tawi ɗo 3 casse 3 banane 3 ɗum ɗo e 3 mburu gara mbiyata aɗanen hoorema suko min ƴeew a yennataka ma a tawtaka me galle maɗa mi ala hakkille kon Kalidou ka joñiɗo mam holle noon Kalidou to naɗɗa ɗo haaldi ko min ayani si mi haaldanema min wi is o wona haydara noon fof ko an nda jeenab hay jeenab waɗani haydara jeenab ko debbo tan koko yamira Kalidou min kollata ka battu liggade woyi Kalidou a wawani hoorema woyi ya sukaro e sam an Kalidou jeenab kon joñiɓe banggue mon ala Kalidou armi min joñaki komin ƴettuɓe indépendance jaafoɗa on leeli ƴettude indépendance wallahi on leeli ƴettude indépendance bisimilla Kalidou noon an armi haalanma hunde min mi ala kaldume si ala kaldume jeenab ke jeenab ko debbo ko jamira tan o waɗi ko ñamirtama ko ɗum o waɗi kono an woni responsable o a wawi aɗa waɗa mam holle noon ko mbawɗa ko min toton ɓur décision anani Kalidou min ɓuurma wawde ñamde décision laabi temedere moƴƴe a waɗi kam déclaré guerre noon min guerre ha aduna fof anda en gueeri so Allah lamɗo deɓe aɗa andi min mi horaki tottirde kumtade nene yaltu wetu wertu ma o mbarani battintoɗa ko wirdude ɗum ɗo neɗɗo oto sahani sohla oɗo yom ƴew ndiyam ngullam ɗo kañum woni siwanam ɗo seeɗa ceerno Mody woni ko ala hakkille ɗum mbiyannomami ɗum ko ma wona privé ma wona privé ko anni ko anda ni ko ɗum ni tan koko woni
dari humtare sabu makka yana mo moyes ma o hande ni heewi pobar ni heewi pobar setan mbaɗ heewi pobar tan day jam